الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد ummatore julɓe wondaɓe ɗo nden bo e heɗitotoɓe eɓe goni fuu assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. hande ñandere amde jeweɗiɗire anen e meɗen lewru korka hitande ujunere go'o e capanɗe nayi ujunere go'o e capanɗe temeɗɗe nayi e capanɗe nayi e joyi e gukki annabijo meɗen sallallahu alaihi wasallam daga makka hota gelle madina fototirde e ñandere sappo e jewetatire lewru ngoy ɗon bo kadi grigoriya dañeki annabi isa alayhi salam ujuneje ɗiɗi e nogas e nayi. hande en paana yeeso iga e darnuɗen keña en ɗonno e nder suratu yusufa en jangi aya sappo e noye sappo e joyi kenan ko yowa sappo e joyi. hande bo en ummoto aya sappo e jeweego ha waja'u abahum isha وجاءوا أباهم إشاء يبكون قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا أباهم عشاء يبكون قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. jomirawo ɓangiɗo ceniɗo e habre en habar annabi yusufa alayhi salam e sakiraɓe muɗum nden e baba mako. wato en jangino keña wigo ɓe dillidi e mako ɓe jeeyi ɓe gudinimo nder ɓundu wondu mana nden kadi joni ɓe gartoy ɗum jomirawo wa ja'u abahum sey ɓe gartani baba maɓɓe isha'an kikiɗe toon waktal masa'i toon nane ɓe mbowi regoraki warta ba ende ɓe muñi har hiiri holli mana ɓe jari bone ɓe tefi kenan way ɓe keptayi yabkuna ɓe fuu eɓe mbokitino ganna ɗum bojjigo garaji ba ko haram larabanko en hamɓe ɓe andi kujeji har yaari neɗɗo to e woya ma ɓe meya ɓe nana gonɗi mum to ɗi fowɗi ɗum bojji gonga to bo ɗum nani mana gonɗi muɗum fewɗi delem to ɗum bojji fewri gamma noon ko baccel wokata to ngel yamɗa to ɗum meyi gonɗi ɗin ɗum nani mana neɗɗum wiyete gonɗi ɗin e fowini to ɗum andi ko ngel woyanta ɗum hunde gonga amma to ngel ɗum meyi ɗum nani mana ɗum gonɗi ɗin e fewi delem to kawai ɗum woykitinaki noon tan baccel bo e wodi iri majum. qalu sey ɓe mbi ya abana hey an baba amin inna zahabna nastabiqu min jehi emin ekkito fiɗal aynar wi emin ekkito fiɗal wa tarakna yusufa emin ɗacci annabi yusufa bo min yimin inda mata'ina jiki kujeji amin ay siyabi na jiki ma'ana kolte amin fa akalahu zi'ibu bo fowru ndu mbi'ata ndunni bo he ñamimo ɗon mana wodi alifi e laamu na fa akalahu zi'ibum ba to yino fa akalahu zi'ibum daaɗo eɓe mbiya fowru wondu sey wari ñamimo fa akalahu zi'ibu ndun ɗon fowru ndu annduɗa ndu mbi'ata ndunni hayru ndunni bo ñamimo eɓe guytinanimo ne oyi amma hunde ɗum wa ma anta bi muminin lana a jaɓantamin ay musaddiqin lana a gonɗinta bi'ol amin wala kunna sadiqina ko min gogaynoma indaka ay ko ballantana kenan na min gogay ka latta hamtana fi hadhihi alqissati li mahabbati yusufa da hay a tumake min mana e dow haala ka'aka min mbima fowru ndun ñamimo ɗum rabo ngan a saati yidde maɗa yusufa ɗo kam wa kayfa wa anta tusi'u zanna bina to kadi nden kam to min gogayno maɗa a gonɗinimi ballantanama joni kam a hallina gikke aran ma ay to min dillidi e ma ko fowru ñamamo to ndu ñamimo. وجاءوا على قميصه بدم كذب
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. وجاءوا على قميصه بدم كذب قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. وجاءوا على قميصه بدم كذب سيبن تفي goɗɗum ɓe mbari fo ɓe tawi baalel ko bo lelel gongel ɓe mbari sey ɓe loɓi ma'ana limsere maako nden e ƴiƴam ɓe gardi e ƴiƴam fewre de kenan ma wiki ma'ana ala qamisihi ɗon o e mahalluhu nasbun ala zarfiyati wa ja'u qamisahu kenan ɓe gartidi e limsere maako wala alangol kenan to ɗum ittingol kenan lattake mansubun bi nas'il kafidi ay fawqahu dow limsere nden bidamin kasibin ƴiƴam fewre ay zi kasibin ƴiƴam ɗam ɓe fofi ɓe fewi ɓe an zabahu sakalata ɓe kefi bortel gongel ɓe kirsi wa laɗɗakuhu bidamiha ɓe poli ma'ana limsere maako e ƴiƴam magel wa zahalu an shaqqahu ko wa zahalu an shaqqihi sai ɓe ngejjiti ɓe sheka e limsere nden ɓe ngejjiti fowru ñamayna neɗɗo jam kalaw limsere muɗum e hawti sai ɓe ngejjiti ɓe sheka e limsere nden sai ɓe folinde e ƴiƴam noon kawai ɓe gartiti e ɓaare ay daga ɗon ma shaida wangi kenan wa qalu innahu damuhu ɓe giɗoto ɗum ƴiƴam annabi yusufa ay an tamziqihi ɓe ngejjiti ɓe sheka e limsere nden ndi annal adata anna ziba idha akala al insana yashuqqu qamisahu ko ɗum wowi anduki kam fowru kan ñamata neɗɗo to na seeku limsere maako wa qazzalu an hadhihi l hila ɓe ngejjiti dabare nde e bo kay laata timma lahum ngam mata to ɓe keɓa dabare maɓɓe huuɓa titip qala yaqubu annabi yaqubu wiɓe lamma ra'ahu sahihan nde daari limsere maako yamere kalaw wa alima kasibahu hefti lalle ɗo kan ɗum fewre ɓe fofi ɓe mbi'i bal o accu tan sawwalat ay zayyanan lakum anfusukum amran yonkiji moɗon bonani on fi goɗɗum feere fa fa'altumuhu bihi he gaɗan ɗon ɗum annabi yusufa fa sabarun jamilu muñal am ɓuri handuki am ay la jaza'a fihi wa huwa khabaru mubtada'in mazufin ay amri sabarun jamilu fin kan joni ko gaɗaymi hanjum wontemi muñal bo bongal wallahu almusta'anu jomirawo hanko wonte ballitorteɗo ay maɗaluhu minhu auna hanko ɗum tewata wallinde ɗon to mako alama tasifuna e dow ko tindin ɗon taskuruna min amri yusufa ko induɗon e fi amunna annabi yusufa to non ɗum yiɗi to heɓayima kan a hula amman to heɓima bo ɗum tawma dartiɗo mana bawowo muñal rungumo qaddara ɗum Allah hitani ɗum ne ɗum foti fu relluki jawdina relluki mana goɗɗo giɗo maɗana mo delluɗa fu mbawa nyo'a ɓernde maɗa amma mbi'a fa sabarun jamilun wallahu almusta'anu ala ma tasifu seɗɗo muñi to haɓɓa ɓernde muɗum e dow ko heɓi ɗum ɗuuɗi heewi min e yi'ande am ko heɓata en gatten ka wakki hundeji kulniɗi taggu e woya ɗum waɗa ka hokkuki ɗum muñal ɗume mi abano ɗum siya anduki hunde ɗum ta andi hunde ɗum nane ma ɗum heɓete ay ko ɗum hemma ma an kam mi tammi yadake a ƴoƴari a mana a balagake a salake mana belɗum waɗa gaɗa ka murna a salake bo mettuɗum waɗa gaɗa ka bojji ɗi ngala kerol ɗum warta e ɗum muñitana har hoore maɗa e nawa e a woka a relli giɗo maɗa na on noon ko bo ndella jawdi maɗa gondi caldoraɗa naki balɗe e balɗe garta nangoɗa zazzaɓi goɗɗum kalluɗum kadi sai asibiti to a yahi ɓe gaɗanima bate hawan jini shikenan ɓe kennitima tagu ko heɓi ɗum fu ɗum jonde duniyaru ɗum nyawna asarna hendirki e goɗɗo giɗona to fa sabarun jamilu neɗɗo waɗa muñal bongal anda wigo ɗum hoddirore jomirawo lillahi ma aɗa lahu ma a kaza ko Allah hokki aran ma on ɗum muɗum sahabojo goɗɗo mo annabijo sallallahu alaihi wasallam o wodi baccel mako o yiɗi ngel banoye sai o wurti o dilli konu ko warta konu baccel bo soyti shikenan sai dada magel yi to o warti to goɗɗo wi'amo ka min artata wi'amo ka shikenan sai o warti o tefanimo ñamunde o ñaami o tefanimo kaya lotaki o looti o moɓodi e mako o heññi sai mo way joni mi ƴamene am bo debbo on fa oye to ƴamu minana
o joni a yi'a to ɗum hokkima dowta ɗum hokki en dowtari en jo'ini hunde e nde jiki meɗen sey jemiraɓe kaya ɗum sey tefi ɗum en kokkitay ɓen ɗum na en kokkitataɓe ɗum sey moy en kokkitayɓe ɗum ko gatten kaya goɗɗo bo kaya goɗɗo ka ayna on ɗum meɗen moy to wane soyti moy wane soyti noon nden wato bo a wi'ayanka ay to de nde gimami ay dani gadeten aɗan jomirawo hokki en mo jomirawo bo jaɓi hunde ɗum gamma noon ayi kenan debbo on hende waɗanimo hiila dabare taw nde wiratamo ka to ko giɗa a heeɓi jonde duniyaru fuu a dañi a daydama ko dañima ɗum fuu majum ɗum kaya Allah hanko bo bane jangeten ndema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un en fuu meɗen iga mako gonɗen e mako bo guiteten wala mo ƴoyre mum ko dabare mum ɗum salini ɗum maaya wona noon jama to wala bo mo ƴoyre mum ko dabare mum ɗum salini ɗum maayane gamma noon to ɗum heeɓi en ɗum tawda en e sabarun jamilun relluki ko giɗɗen ko asar jawdi ko seeduki goɗɗo mo giɗɗen ɗum tawda en e sabarul jamil irin annabi yaqubu ni wallahu almusta'anu ay maɗalubu minhu l-awnu jomirawo kanko wonte ballitorteɗo alama tasifuna e dow ko indoton taskuruna min amri yusufa ko indoton e fi ɓiyan annabi yusufu en ji annabi yaqubu وجاء سيارة فأرسلوا واردهم فأدلي دلوه قال يا بشري هذا غلام وأسروه بداعة والله عليم بما يعملون وجاء سيارة فأرسلوا واردهم فأدلي دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون jomirawo ɓangiɗo sheniɗo wi waja sayyaratu annabi yusufa ɗon nder ɓundu sakiraɓe muɗum bo e wuttude e ƴeewa kawai sey woɓɓe yahoɓe jahangal gongal anjotte ma'ana ayari goɗɗum ɗum jahangal sey wari ay musafiruna min madayana ila misira ɓe gurtoyake daga to leddi iraqi madayana ɓe faati misira wa nazalu qariban min jubbi yusufa ɓe jippi ɓadi ɓundu non ɗum ɗo ɗum worti annabi yusufa e nder maaru fa arsalu waridahum heɓe nuli jolowo maɓɓe mana shafanoɓe ndiyam allazi yaridul ma a wanko wonte mana shafanoɓe ndiyam liyastaqi minhu ngam ma settewal ngal fu ngal yara fa adala ay fa arsala dalwa wemo worti gugawal mako fil bi'iri nder ɓundu fa ta'allaqa biya yusuf annabi yusuf e jogi ɓoggol ngol fa akarajahu hanko bo o safoymo o wurtinimo hanko mani o sembiɗɗo safuki tagu guda an goto e leɓe yimɓe sembiɓɓe ɗo fameten falamma ra'ahu nde o yimo ɗum suka o safoyi qala ya bushra oy ho seyo an hande kam wa fi qira'atin bashari kenan ko wani da'u ha mujazun nodduki seyo ɗum hunde dagiɗum ay uduri fa haza waktuki yo seno an yaaliro e joni woni wakkati maɗa hande kam mi weli haza ngulamum mi ɓintake baccel fa alima bihi ikwatu sakiraɓe mako bo goɗɗano sey ɓe andi wigo fa nda ton woɓɓe ngari shafoyimo fa atahu heɓe ngari wa asarruhu heɓe shondimo hanko annabi yusuf mana ɓe shondimo wigo taɓada komin mbi'i fu mbi'a na un non komin mbi'i fu mbi'a ɗum non ay akafuhu amrahu ɓe shuuɗimo mana fi ɓe shuuɗi hanko o shafoyɗomo fi annabi yusufa amru ja'ilihi ko mana fi maako ja'ilihi heɓe gaɗimo bida'atan o ofru kaya soruki ɓe shuuɗi haala maako wigo ɗum miñiɓe ɓe korimo kaya soruki ɓe korimo jeyaɗo biyan qalu haza abduna abaka ɓe gi ɗo jeyagel amin gongel doggi de wa sakata yusufa kawfan min an yaqatulu annabi yusufa de'iti dole kan hulay to ɓe mbara ɗum wallahu alimun bima ya'maluna jomirawo ɗon andi ko ɓe gaɗata ɗum fuu majum o nane jomirawo e fito en ne ɓe gaɗi hamɓe tanno nden jomirawo bo e yaaliri kenan e winda mana e andi mana e jippinani en ɗum latti qur'anan yutula anden wiigo ko heɓma fuu iga jomirawo ɗum woni ne ɗum ñaaɗiri fuu bo Allah waɗante wurtorde nder majum nda ɗum yollino annabi yusufu nder ɓundu ndamo hande to o wurtinama to kadi wo fitina goɗɗum o sorama o faayi e fof
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. jomirawo ɓangiɗo ceniɗo wa sharahu ay ba'uhu minhum, ɓe coodimo hamɓe bo ɓe coranimo mo bi samanin baksin e ceede goɗɗe seɗɗa noon naqisin ustiɗe ɗe jara e ma darahima dirhami on gokkon seɗɗa goo noon de ma aduda ko ɓura ɗum lima. annabojo bo ba o ishirina aw isnaini wa ishirina, ɓe gi'i capanɗe ɗiɗi ko bo capanɗe ɗiɗi e ɗiɗi. wa kanu ay eki wato hamɓe sakiraɓe mako ɓe laati fihi min azahidina jeeɗiɓe, ɓe jeeɗiɓe piitini e shani mako gitto goɗɗo ɓa dow wi'a ma'ana en jeeyi en corimo. fa ja'at bihi sayyaratu ila misra, jahangal ngal ɗo hanjum wote settewal ngal ɗo hengal wartidi annabi yusufa kadi misra. fa ba'ahu allazi ishtarahu bi 20 dinaran, codoyɗomo sorimo dinaruji 20. hanum bo ne sodoynomo bi 20 dinaran ko wa zawjayna alin e paɗe wa sawbayni e kolte ɗiɗi, ñaami riba kenan. dinaruji 20 nden e faɗe nden kadi bo e kolte goɗɗe ɗiɗi, hanum ma ñaami riba kenan. وقال الذي اشتريه من مصر لامرأته أكرمي مثويه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تاويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. jomirawo ɓangiɗo ceniɗo wi wa qala alladhi ishtarahu, coduɗomo sewi min misra e ɗon gelle misra, wa huwa qidifirul azizu non inde maako. nane ma o lattake o wasirijo laamiɗo gelle ma'ana fir'auna gelle ɗen. ko ɗum wiyata fir'auna laamiɗo misra fu inde muɗum fir'auna, ɗum tana hakimijo ko ɗum ya sarkinyanka, ɗum inde laamu non kawai. amma nawai a fir'auna on hanko walidu bunu mus'ab, hanko ni o lattake hanko wonte fir'auna zaman annabi musa, hanko wonte geddo on. amma fu laamiɗo misira sa'ire nden laamu ɗum inde majum fir'auna. to hanko o lattake o wasirijo daga nder wasiri en fir'auna zaman ɗum, ma inde mako qidifirul azizu, e ɗum wiyamo azizu misira. sey mo wili imrati kore mako zulaika, o yakaramima teddinanan joɗorde mako, maqamahu indana, wo'inan en inare sukayel ngi'el joɗoto. asa an yanfa'ana, ɓadake ngel nafa en, aw nattakizahu walada, ko bo jogitoɗen ngal ma bano ɓingel meɗen. wa kana hasuran, hanko bo o lattake azizu misra o faddaɗo, ma'ana o moɓodatako e rewɓe, o faddaɗo ma'ana o wala goraku. wa kadhalika ay kama najjaynahu min alqatli waljubbi wa adafna alayhi qalba azizin makkanna li yusufa fil ardi, bano noon bane min kisniri annabi yusufa daga ma'ana wargo sakiraɓe muɗum, min gurtini ɗum iga nder ɓundu kadi bo, nden he min ɗelmini ɓernde azizu misira, anko wonte ma'ana wasirijo laamiɗo misira o. bano noon makkannali yusufa, min kokke annabi yusufa bawɗe fil ardi e ɓaawo lesdi, ay ardi misira ɗo ɗum fonda ma'ana lesdi misira, hatta balaga ma balaga har o yaari ne o yaari o laami. walinu allimahu kadi gam min andinamo kadi bo min ta'wilil ahadis, tawtilki koyɗi, ta'biran ru'ya, adafun ala muqaddarin muta'alliqin kenan bi makkanna, ay makkanna li yusufa makkanna li yusufa fil ardi linu'allimahu min ta'wilil ahadisi, min kokkimo bawɗe e ɓaawo lesdi ngam ma min andinamo tawtilki ma'ana koyɗi. aw alwawu za'idatun, ko bo modibbo goɗɗo e wawu ɗum za'ida, amma ni ngol lattake ma'ana ɗum adafu e dow ma'ana makkanna li yusufa fil ardi, wa kadhalika makkanna li yusufa fil ardi, nden kadi wa kadhalika linu'allimahu min ta'wilil hadisi, ɗum ngol atfuni kadi. wallahu jomirawo galibun, hanko te jaaliɗo ala amri e dow fiyi mako ta'ala,
la yujizuhu shay'un wala goɗɗum ko tampintamo e ko muwi waɗuki walakinna akasara nnasi hey kadi ɗuuɗal yimɓe noon anen ɓenni la ya'lamuna en anda amman ɗo hemo haɓɓiri kuffaru makkata feferɓe makka wonte la ya'lamuna alhaali bo en fuu meɗen ɗum noon ɗum en tammi dabare meɗen ɓuri ne jomirawo darwi jo'inani en kullum noon tammiɗen tagu meɗata no aymi wino ka ɗo duuɓi caliɗi wi joni ga Allah ta limi duuɓi maɗa jomirawo ñamnima daga dañeki maɗa daga warki maɗa duniyaru har waddi joni har handere nde a yaari duuɓi ɗiɗi jarɗa he tammiɗa to jomirawo wawata ñamnuma luttuɗe ɗen ɗe nder balɗe ma luttuɗe ɗen ne gaduno ɗon o ñamnuma balɗe caliɗe ɗen ɗen ay wala goɗɗum ko gadunoɗon ko mbawuɗo ñamnuma caliɗe ɗen a holata ko o wodi bawɗe ñamnukima luttuɗe ɗe ɗen ɗen o wodi bawɗe mana ko jama to amman kullol meɗen kullum ɗon tagu hulay tagu hulay ndema hulay e nder kulol ngol bo ɗon wonte ko duweten kadi tefen ko ñameten ɗum ko alhaali bo e cani tawhidi wona noon ɓe gaddi babuwol tawakkul wal iktisabu ayyuhuma afdalu tewre e jooɗaki de'ita kam ɗume ma ɓuuri tefoyowo ma heƴayi heɓa ko Allah hokkayi ɗum kona noon tefowo on ne o tefiri fu o heƴayi o heɓa ko Allah hokkayi mo koni tagu joni to yehi gesa nana to awi remi he to reni he ko ɗum ɓendini fu e gesa kan warta to bo lumo gon ta yehi a soodi nana he anna waddoyta codowo on ede Allah turoytomo o wara ko mo wara mo dara toya e Allah turimo dow ngel maɗa ngel o wara o daro ɗo ɗon o sooda keɓa ko ñama ɗum e nder ɗon kona noon to ko bo a on gi iri bano neɗɗum wiyete gayna meɗen kan tagu to na Allah alani ɗum e ɗum ɗalona ay ɗum ɗalatako kamma noon e iktisabu e tawakkulu e jiki modiɓɓe ɗum hunde goo tefo heƴayi heɓa ko Allah hokkayi ɗum kona noon to Allah hokkete hunde bo ne gaɗɗa fu sey a heeɓi ɗum to ɗum wangirayi ta ɗo ma ɗum wangiray inare wonde Allah suddu asin ɗon ma en gaddino balli iri majum feere feere en mbino kadi e gaɗen jande modibbo sami ɗon ma en gino kaza haalaji ɗuɗɗi wallahu galibun ala amrihi walakinna aksara nnasi la ya'lamuna yimɓe ɗuɓɓe fuu anda jomirawo jaliɗo dow bawɗe mum feyne mo yiɗi fuu mo waɗata wala bawɗe goɗɗo goni dow bawɗe jomirawo feyne mo yiɗi fuu mo waɗata Allah waɗanmin boɗɗum ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين jomirawo ɓangiɗo ceniɗo wi walamma balaga ashuddahu annabi yusufa jooɗi e nder wuro azizu misira har sey nde o yaari sembe maako huwa salasuna sanatan aw salasun wa ɗume aw salasun ko wa huwa salasuna sanatan ko aw salasun kawai awwa salasun ko yawwa hanjum wonte duuɓi capanɗe tati ko bo a'a duuɓi capanɗe tati e tati hanjum wonte balaga ashuddahu yaari sembe muɗum kenan shekara 33 kadi sa'ire nden to yettake 40 kan gaɗa ɗon kadi sey warta gaɗa ɓeddata mawnuki to yutayno ma ɓeddata yutuki heyi noon ataynahu hukuman sey min kokkimo mana hikimaji hanjum wonte hikimatan hikimaji wa ilman e andal hanjum wonte fiqihan o anduno e o rewarta joomi ko fiddini e nder dina maako qabla an yub'asa nabiyan yeeso ko o nuloyo o latto annabijo na annabi yusufa feere muɗum ba wa kadhalika kama jazaynahu min garjitori annabi yusufa najzil muhsinina jama'are on beli non jomirawo warjotto bo'inɗo kuuɗe muɗum fuu reena jomirawo warjitoto ɗum hanko na wona o kalluɗo hanko o geeto mana ne anduɗa geeto woni fuu non wonte tindinore Allah ɗum tindinta jomirawo e shiya geetako a waɗata hunde boɗɗum hanko bo o waɗanma kalluɗum kam so naani kalluɗum ɗum laataki an woni anda a yi'a bano ɗum kalluɗum bo mana ɗum alheri e maɗa asa an takarahu shay'an wa huwa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takarahu shay'an wa huwa khairul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun ɗuɗi heewi gañon hunde Allah bo andi noon ɗum woni alheri e moɗon ɗuɗi heewi giɗon hunde bo jomirawo andi hanjum ɗum nanju woni alheri e moɗon ngam na Allah moɗon woni Allah moɗon na anon woni Allah moɗon na bo anon goni Allah ko e moɗon
kona non taguɗoma hakkilanma an ko andi mboɗi maɗa an kan anda mboɗi maɗa tagu non kawai famñoto e waɗe ka tebre muɗum he mo fondi ɗum e hefti fuu tagu e ko yiyata tammi heɓay ɗum to heeɓi ɗum hanjum woni jeetum e muɗum ɓadima na hanjum woni jeetum e muɗum he keɓa ɗum lattanoma fitina ton ɓinga keɓaga nga lattanoma gonga ton jawdi ɗin bo keɓani latto fitina kullum alamu ko bo a toye likkanma ma ne gontirɗani ninnin ɓuraninoma ko bo hokkuma jawdi ɗin ne giɗɗa noon ndi ɗuuɗi ɗum o jarraboma e ñaw goɗɗum e asibitiji Nigeria fu ko irinta iri majum nana fitina waɗi to gamma noon ne o ɗalirmani ninni noon wonte alheri e maɗa tina waɗu komo wiima tan an kam waɗu komo wiima gi'a e lahira maɗa ne woɗirta ne welirta ton ɗum ɓuranima walal akiratu kayrul laka minal ula lahira ɓuranima jonde duniyaru nden ndema jonde duniyaru nde e bo hande fof ɗum janggo gulɗum nana heesi Kenya ton no heesiti Kenya ton en mbiya wayyo gulɗum ɗuuɗi wayyo gulɗum ɗaɗon joni o waɗi ɗum fuufindu kadi wondu feewi delem ɗum weeju jiki mako ɗum woni tomo waɗi ɗum waɗake tomo waɗayi ɗum bo wala fotuɗo waɗa ɗum gamma noon hanko onni tokkotoɗen takkoɗen kazalika najzil muhsinina bano noon min gajjitorto kala wo'inɓe fu ay fa'ilina al ihsana wal ma'ana la kususiyata li yusufa fi zalika annabi yusufa na hanun tan herora e dow to woni jomirawo wonanimo bal sunnatullahi fi kalqihi ɗum noon jomirawo waɗuki nder tagle muɗum anna kulla musinin lahu min allahi aljaza'ul hasan kala hu bonuɗo jiki jomirawo e wodanimo ma'ana mboɗi jomirawo warjitortomo ko ɓuri woɗuki ko e duniyaru ko e lahira وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثوي إنه لا يفلح الظالمون وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون jomirawo ɓangiɗo ceniɗo he nda jarraba goɗɗum kadi bo inaare emo jo'ina suudu fulo debbo mo ɗum jo'inimo e suudu muɗum on kore baba suudu ma ko gaddoynoɗomo on lattiɗo ha suuru mana faddaɗo mo yaɓata rewɓe on debbo on sey tefimo rawadathu llati huwa fi baytiha inna suudu mako on sey tefimo an konte Zulaika an nafsi yanko bo o sali ɗalaban minhu an yuwaqi'a debbo on tefi mana o ukkano ɗum hanko bo o salli wa ngallaqatil abawaba o ma maɓɓi jolɗe ɗe fuu lil bayti wa qala lahu o mo hiita laka dayyam ɗon to maɗa ay halumma mana yaalir wallamu ɗo littabyini laamol ngol ngam ma mana wanginki wa fi qira'atin bi kasaril ha'i hiitu laka wa ukra bi dammil ta'i hiitu laka kenan ɗum jangiri non ma qala ma'azallah o mi ɗon moltoro jomirawo a'udhu billahi min zalika mi ɗon moltoro jomirawo e wakki kuugal bano ngal mi annabijo Allah innahu alladhi ishtarani a andi bo baba suudu an o gora o fa rabbi ɗum baba suudu an sayyidi ɗum baba suudu an asana maswaya mo inaniyan jipporde am maqami fala akunuhu fi ali mi toñatako mo mi zambomo e nder iyaluji mako min kam innahu ay ashana ne fi woni ma la yuflihu zalimuna toñotoɗo ko'e muɗum hoore muɗum e jikki zambaki woɓɓe fuu mana hisata amma noon o wi azzalimuna ay azzunatu jeynoɓe mana ɓe kisata zina jomirawo annabijo sallallahu alaihi wasallam e dinu in istaqaratahu fa kana al jaza min ali baytika fa alami to ni a ramcake ɗum ni to bo he ɗum biyakema to ni a waadi e goɗɗo ni ɗum ɓi goɗɗo ni to an bo e goɗɗo waadi e ɓiya amma to a waadi e kore goɗɗo sey ɗum waadi amma e kore maɗa ɗum ñamade daga duniyaru nde ɗuuɗa ma'ana yaafeki heto ɗum heɓi neɗɗo Allah reenu lawla an ra'a burhana walaqad hammat bi ولقد همت به وهم بها لولا أمرئ برهان ربي إنه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربي كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين ko mukulasina yawwa ɓuri mukulasina
jomirawo ɓangiɗo ceniɗo sewi walaqad hammat bihi debbo o fa muuyi ma'ana annabi yusufa e kuugal nga'al kasadat minhu aljima'a muuyi ma'ana moɓodaki annabi yusufa wa hamma biha ay kasada zalika hanko ma debbo on ɓadake no yara hoore maako hanjum wonte noon ɗum ɓe muktala ɗaɓ'il bashari ma'ana wakkatire nden bashariya maako warti ma'ana neɗɗaku min gayri ridan wala tasmimin o yerdaki o bo o yenkaki hukunci kamayli sa'imi lil ma'il baridi batana shumiɗo yi'a ndiyam pewɗam meya nana e ɗam peewi anya mi yara rey kona noon mi yara rey ba mi yara ni kona noon ne miñam on to inde wari soduki jette ko ba mi sooda ni ba mi ɓedda ni to neɗɗo hanum bo to nani ndiyam pewɗam e suumi sayre nden duniyaru foowi sey yammi ba mi yara ni ɗan kam wallahi ba mi yara ni na bo o yaray ɗum ko o yarata amma ne ka ndiyam ɗan peewi hande tagu ba yara ni hanjum wonte o hamma biha maako ngam naway o hamma biha e ɓernde maako o yiɗi waɗuki noon ɗum ba a'a ɗum iri ɗum ɗon ɗum nanta ndiyam pewɗam e suumi mbiya ndiyam ɗan ne ɗam pewri ni ba tagu yara ni bo yarata ay ko yawwa to ngam ma noon to waɗayi zunuba to yi'i ba yara ni kawai amma bo yarayi lawla an ra'a burhana rabbi banda gamma o dalilaji wa mana jomi ko qala ibnu abbasin abdullah bi abbasin wi'i musila lahu yaquba fa daraba sadrahu fakarajat shahawatuhu min anamilihi kadi abdullah bi abbas wi'i jomirawo wanginanimo foto baba mako yaqubu baba mako yaqubu sey tappi ɓernde mako sey sha'awaji mako fu gurtori ta hoore kooli mako wa jawabu lawla la jama'aha lawla an ra'a burhana rabbi la jama'aha banda gamma o yino mana dalilaji jomi ko da o moɓodake e mako no kadhalika banoni ay araynahu lburhana bane min kollirimo dalilaji du'utuɗimo ɗiga accuki kuugal kallungal min gaɗi noon li nasarifa anhu su'a gam min du'itanamo kuugal kallungal alkiyanata toñaki baba suudu maako wal fasha nden kadi bo en jeynu innahu min ibadina muklasina hanko ori nder jeyaɓe amin suɓaɓe muklasina suɓaɓe naway a'a laɓɓinoɓe kuugal ba muklasina suɓaɓe fiɗɗaati jiki ɗowtanaki jomirawo wa fi qira'atin bi fathil lami muklasina ay muktarina kenan noon ma windiri ɗo muklisina bo e mo nder ma'ana laɓɓinoɓe kuuɗe muɗum ɓen ɗon ma wala wama umiru illa li ya'budullaha muklisina lahu dina ɓe umbaka sona ɓe ndewa joomi ɓe alhaali ɓe laɓɓinanamo diina to hamɓe ɓe hanko annabi yusufa emo nder laɓɓinowo diina maako ngam ma noon ɗum hanjum wonte ko renimo joomirawo renimo daga kuugal kallungal ngam ma dalilaji ɗi boyi to ɗo bo neɗɗo wonum bo hey yaalira cemtuɗum duniyaru e yangada lahira to sittori ko wawi hewtaki ɗum e centuɗum jonde muɗum nde duniyaru to fallasake ko bo a mana yangada jande lahira ko heɓata ɗum ɗum hanjum anum bo wonte burhana rabbuhu muɗum sey hula wakki kuugal ngal ngam ma lattaki ragare magal woɗata e duniyaru noon bo e lahira واستبق الباب وقد قميصه من دور وألف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم واستبق الباب وقد قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم أمي جنجر حسوار سالكي واستبق الباب سيب أروتري دمبغل hanko annabi yusufa o buftoto ay mbiyeten ko wurtaki wala shirin ana buftaki mbiyeten mo buftoto hanko bo zulaika o nangay mo gamma no heɓe arotiri dambugal badara ilayhi yusufa lil firari hanko yusufa mo doggoy ngam ma o heɓa o dogga o daɗa wa hiya litashabbusi bihi hanko bo heɓa o nanga annabi yusufa fa amsaka sawba wemo nangiri koltal maako wa jazabatu mana o foɗiri ngal ilayhi gaɗa o foɗiri limsere annabi yusufa gaɗa wa qaddat sey mo seeki kamisahu limsere annabi yusufa ay shaqqat debbo on seeki limsere nden min duburin ta ɓaawo kawai nde ɓe mbuftoyi bo fa alfaya sey ɓe tawi wajada sayyida ɓe tawi baba suudu maako goro debbo on
zawjaha goro debbo on baba suudu mako hanko bo annabi yusuf ladal baba e mo dari wondugo dambugal hanko bo fa nazahat nafsaha sai o foɗin futtale mako hanko debbo summa qalan nden sai moyi ma jaza'u man arada bi alika su'a fonduɗo kuugal kallungal e iyaluji maɗa fu o wala mbarjari gondi hanjum wonte zina illa an yusjana banda mo yaha mo haɓɓe yubasa ay sujina mana o yaha o haɓɓe tan aw azabun alimun ko bo yangada gokka ñaatka ndar hanko woni gulliɗo hanko woni kiitiɗo mo wulli e mo hiiti e moyi nda batana o yawa en mo nufakiyam fa daket gurtoyomi doggumi kay mo woni yeeso mo woni gaɗa mi tammi doggideteɗo han woni yeeso ko baba suudo e ndaara e hakkilo maako mo ya artuɗo wurtoyi ay emo andi bo tokkitoyiɗo gaɗa mo andi annabi yusufa ɗum arti wurtoyi ko to hanko bo debbo hanko tokkitoyi amma nde o dari jawɗum kadi goduɗo honduko tinoto dawɗum he majjina leyfi muɗum mi andi wala ko gaɗanta gaɗanɗo iyalu maɗa ni kam banda o yaha o haɓɓe har abada ko bo ɗum waɗa ka dumpukimo nde yeeti fu ni noon ɗum waɗata ayi ko ha o hetake ha o hitake o tabbitini leyfi ɗum feerewa ko kiita bo ne wontiri kiita he ɗum nani buttuli ɗiɗi fu gulliɗo e gullaɗo ko albayyinatu alal mudda'i alyaminu alaman ankara ko non wonte shari'a meɗen ka islama ani hanko gulliɗo o wadda shayda gulliɗo kugal ma ko wadduki shayda non wo shari'a warete ta andi a wulloyto ni to bo tefu shayda e maɗa ko jahama ngam alkali ko artata tefa e maɗa hanjum wonte shayda kawai hanjum wonte albayyinatu alal mudda'i alyaminu alaman ankara hanko bo gullaɗo kugal ma ko hunayere to o wawawi wadduki shayda ni to hanko bo hunayere woni kugal mako o huno ko ɗum wullorimo ɗum ɗum waɗai to ni noon wonte makkulliyel kiita shari'a hunde ka warete noon ka warete sabu to wari ɓe gaɗi kaza to e ɗume woni dalila maɗa dow ɓe gaɗi kaza e wadda dalilaji to dalilaji sembiɗi har wala ne gulloriɗo musira ɗi to shikenan haala tabbiti kona noon to bo ɗum wimo waddu waɗi kadi min tan ni andika kam to wala shari'a alkali wala ɗo ko wiyatamo goya to an joni tinde o wawata o wadda shayda war huna komo wi ɗum fewre to hunake hanko shikenan to hunaki bo woodi shari'a ka ɗum wawata witinki hunayere nden e dow hanko gulliɗo on to tinde hanko o hunaki min witinanima hunayere nden joni he ngara kunoɗa nden tabbitina haala maɗa amma to ɗum jawdini dole hunayere he to hawti shayda goo hunayere woore heƴata shayda woore heƴata to ɗum haala mu'amala jawdi non shari'a holli to ɗum shani jawdi ni wonte ko gullontoɗa ni to hunayere feere mum heƴata shayda gotum bo heƴata sey shayda gotum heƴata shayda en ɗiɗo wonte ko huwata to ta woodi shayda go'o a woodi hunayere goo ta hawti ɗon ɗum hitante wala goɗɗum ma to bo a wala shayda go'o a wardi e hunayere maɗa nde nafata amma ɗum jaɓata shayda hunayere feere muɗum nawtade e shayda non woni nde ɗum serƴirta to dano ɗo hande joni sey mo wullo mo wi'a o suka mo gaddanɗayam ashe ɗum fitinannejo goɗɗo gaddanɗayam nda komo waɗantayam sey ɗum wiyamo to dalila maɗa to shaydaji maɗa o giyayna jomirawo kanne suuɗirima haala jeynu heɗum waddi 4 shahadati shaydotoɓe taw nayo hetto nayo shaydake nayo ɓen ɗon to ɓe gari shaydaki jeynu ɓe huma ɓe shaydake tindinore woore nandude bo sa'ire wore ɗum noddataɓe ba heɗum noddi arandejo ɗe a war e nangiruɗa ɓe o lalle mi riɓe bano finorgel e nder finordu to ɓe kuushi moye woyla ɓe kuushi wudere nde debbo on haddi kazare o haddi hanko bo lincel ngele o ɓorni o ɓornaki ko bo lincel kazale woodi hunnere e hoore mako na wala emo winda to ɓe tato ngari gaddi shayda ɗum dedei sey gooto wari hanum kam hewadde waɗayi hunnere kawai ɓen ton tato ɓe huma ɓe heɗum ɓocci ɓe bulala 80 ɓe gaɗi kasafi ashe kenan jomirawo tabbitinki shani jeynu ɗum hunde mawɗum tagu feere muɗum wawata tabbitina jeynu to bo tabbitina jeynu ɗon bo kadi e kore muɗum to andi dillino sheeɗal gongal ko dilla ɗaldimo e ƴiƴam yehi sheeɗal ngal waɗi lebbi no heɗuyata 9 ko
warti sey tawdimo mana e reedu ndu ɓura bano lebbi 5 hanum bo waɗino lebbi 9 wala ɗo momayi ma gaɗa lebbi 9 amma ta waɗa noon ka e ɗum waɗa e iri noon amma a andi ikka focatamo dillidata e mako ɓuranima hoyki ko na noon amma to ara ɗalaymo e wuuro o waɗa lebbi 9 a wala ɗon kam saɗa garta tawa gongel am bo famarel ngel a anda to iri noon ɗon neɗɗo wawa e huno ɗon sharia hokki tagu kunayeje 4 hunoro jomirawo nde 4 wiigo lalle reedu ndu na ɗum ndu muɗum hebbitina nayawre nden e dow wi kamisatu ko joyawre nden to ni ko mbimi ɗum na ɗum gonga la'anore Allah tabbita dow am debbo on hanko bo o waro hanko ma o huno kureje 4 joyawre o hebbitina o wiya to ni ko mbimi na to ni ko mo wi'i ɗum gonga ni to min bo tikkere jomirawo tabbita dow am to ɓe gaɗi ni inde majum li'anu to kadi hanko gorko o hotti ɓinguel ngel wala hanko wala hangel debbo kadi ɗum ɓinguel muɗum hanum andidi e magel ngel ronata o ngel joɗata ko cuuɗi maɓɓe nawngel mako sam to harnihi waɗi amma he to tagu hunake funeje ɗe laani hoore mum taw e yeeso laamu inde majum li'ani nden tawda fotta ngel amma to ga noon kam fu aa noon ɓe mbi aa noon ayi gorko gaɗajo ɓawa duuɓi 4 ma ɗum wartinamo reedu ndu waltake no la sharia holli reedu wawai waɗa duuɓi 4 e nder debbo gamma noon gorko gaɗajo nde ɗum wicci debbo fu ɗum wartidi e reedu nde ndu yawtori fu to ni ndu salaki duuɓi 4 ndu gorko gaɗajo to nda baba goɗɗo no caaliɗo woɗɗaki ɗo ɗum wiyata debbo on jeyni on andina wa tudurawul hududu bil shubuhati to woodi shubuha seɗɗa goni ɗum faɗɗata tagu debbo on joni ɗum fiya ɗum faɗɗamo to woodi goɗɗum ko ɗum ɓaroto nde ɗum fanɗiri fu o meɗino waɗa tegal ngal waɗi duuɓi 4 caaliɗi nana he ɗum witinanamo ɗum kanjum waɗi ta weccimo sey a darake a tabbitini wala reedu wala reedu na way noon ka wiyata yo mi wiccima to mi tawma cuuɗi ɗi na iri noon ba hey to ɗum woldi taw alwali en maɗa e alwali en maako ɗum woldata on ne ɗum wari to wala ɗume ma wala ɗume ma amma ni har min ƴamomo min nana wance wi'umin gonga hakkunde maɗa e Allah wala ɗume ma o min kam wala ɗume ma to jama'are ɓe garti ɓe gi wala ɗume ma to gaɗa ɗum ɓe keƴi ɓe garta ɓe jiya woodi goɗɗum gaɗa alwala en garino gi wala ɗume ma joni woodi keyɗo wara ya woodi goɗɗum kadi bo to amma noon ka ɗabbano ka sali o wiccimo ɓe de'iti debbo heɓawi waɗi tegal har duuɓi dilli kaza jaari 3 jaari 4 he ndaare du gaɗa bo ɗum waɗayno haala wala ɗume ma ko na noon ɗum waɗayno haala wala ɗume ma to on jeeyi sharia ma hokkitaymo reedu ndu ngam gorko gaɗajo hanko jeeyi ɓinguel muddinge salaki duuɓi 4 andon ka cor kadi to on andi ka woodi ko ka maganta on to har Allah waɗi sendirki dole heto ɗum taƴi neɗɗo he anniwa tuƙar ɗum he hanci inji hausa en he ɗum waɗani rane nden kine e to a wiccimo na way haala mi wiccimo ɗum ba ko gimmi to ɗum haala godaki woodi jaɓuɓe haala jiki goji ɓe jaha ɗum godo wala reedu ɗum tabbitina wala reedu to bo ɗum iri ɓe jaɓayi haala zaman ɗum jata to ɗon kadi alwali en bolda alwali en ma ko jaha ƴama taw wala ɗume ma wiya hani min ƴamomi min nana woyi lewru ndu sali ƴattake mo kona no iri majum waɗa lewru woru tan o waɗi shergal ngal lewru woru tan ƴattinomo lewru ndu ƴattake mo to heɗum jooɗo heɗum rena ko to ɗum yaari lebbi ɗi handi mana o daña reedu ɗum wala reedu to ɗon bo kadi hanko ma na o jinnorto kadi tegal ko to ɗum ndu wala kanna shikenan hanko ma o waray o wiya gonga to o fewayno gam ma o torraɓe ma to o fewiɓe bo o waɗi ka jaɓuki goɗɗum gam ma reedu no to ɗum tabbitini ɗum fewre reedu wala to ɗon bo emo biyake ko o ñamuno ɗum fu majum e dow haala reedu ni sharia hanka ka waɗi ko bi ɓalal ta tawi rikitini anen cuñi rikiti ɗum anen gaɗi ɗum ta waɗanayi rande maɗa kine mi tammaki nga haɓɓoto ne handi kona noon gamma noon he tagu waɗana rande muɗum kine to wicci tabbitina wala ɗume ma ɗum haalaka muhimmanci joni min kam ko andumi en gaɗatano iri ɗon ɗuɗal meɗen fu wala bicco debbo tokkito woodi goɗɗum na wala goɗɗum kowa he de'ita eɗum de'ita noon kawai sadde wonde woɓɓe ndu wanga mbarandu e ɓinguel wane kan ayɗo e giɗagel wala ko gatten dinna on tefoya goɗɗum ɓe gaɗa ɓe faɗɗa maɓɓofci en maɓɓe andi anon woni anda ɓen ton ma anda sadde wonde bo on tawa woɓɓe kan andi ma andi wigo lalle nde ɗum wiccimo ɗum wiccidimo e reedu joni bo wala habar maru on andi ɗum fu majum e ɗum waɗa ko to ɗum fu to alwali en nastayno bolwa daga sa'ire nde ɗum waɗi ɗum waɗata iri noon kenan
وقدر قميصه min duburin o serkitilin sere annabi yusufu daga ɓaawo alfaya sayyida haaladal baɓɓe tawi baaba suudu maako ɗon to yolde qaalat debbo jawɗum sawwiti ma jaza'u man arada bi alika su'a ɗume wonte mbar jaarin fonduɗo waɗa kuugal kallungal e iyaluji ma ɗaway zina o jeynida e min dey illa an yusjana to na o yaha o haɓɓe ay yusjana ay sujjina mana o yaha o haɓɓe aw azabun alimun ko bo ɗum daranamo yangada goɗɗum nawɗum ɗum ɓilanamo mu'allamun bi an yudraba o waɗa ka piyeki ni o kan ay hanjum o ɓuri ka handu قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين الله بغي شني دوي قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين وإن كان قميصه قد وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين الله بانجيدو شني دوي قال يوسف النبي يوسف سيوي متبرئا ngam soɓitto ngam dole tagu helano hoore muɗum wala kelantoɗo ɗum ɗo ma wodi mas'ala ka yaadu jiki kotu tagu to dalila yaadu kotu heɓi ɗum to tammo way to muñi de'iti alƙali wurtinay ɗum alƙali wurtintama honduko ma ko konkon hanko wurtintama ko annduɗa ɗum waɗa fu daran tabtina hoore maɗa to alƙali haɗete boluma mi a aranka e deɗe to nayi shiru a ɗawre ni kenan kona noon dole en bolwa anda a andi haala kanne ka waari nda ɗon e ɗum tefa ɗum jomi nayka ɗum wonni nayka an bo e honduko ma a wiyata a muñi way noon Allah waɗi wolwu nde ma tefa izini a wolway sarde wonde koora ƴamal ngal ma e dow hanko mo ga jokkidde ɗawa maɗa amma tawi way jokkidde ɗawa on a wolda e maako kayɗe a shari'a jaɓayi noon hede ƴama alƙali ƴamammamo ta wodi ƴamal ngal ƴamatamo mbiya alƙali ƴamammamo kaza he ƴamammamo iri maka amma to mbiya way an a de'itay a muñay on ngari shari'a a de'itay har hende ɗum waɗi hunde shari'a waɗi hu noon a wolwi e jikki wolwuki ɗon jabtinta hoore ma ka annduɗa gonga fu wi'ika ko ɗum jaɓaka ko to ɗum jaɓayika fotay annabijo sallallahu alaihi wasallam o wi'i ɗiɗo mbawa e ngara jiki am goto on ɓuri goto wolwuki goto on e jiki mbolu mako o ɗuɗɗini mbolu har sey min taƴa geɗal oya min kokkamo sabo ngam mbolu mako on bo wala mbolu ɗum wawata tetira geɗal muɗum o to garɗo noon min gaɗani ɗum fu ko min taƴani ɗum ɗon min kokki ɗum tayre hiite min kokki ɗum hayre yata waɗa ka ñamuki hanko o wawi mbolu to yehi o wawi mbolu o wolwine o bo wawa mbolu hande tan meɗi waddeki ma e ɗon e ulama e hula to haɓɓe e noon har hay mo rinjayi har alƙali kerol alƙali bo ko zahiri ko wangani ɗum hanjum hurata o wolwi a musayi o hu'iti o wolwi o musayi o waddi haala o wiika na noon ɗum waɗi an bo a musayi to alƙali ko waɗata banda ko andika ko andina ka wontiri tinde nda ko fe'i e yeeso jama'are dole ko ɗum nani e yeeso ɗon ɗon hanjum o hitorto gamma noon an daroto tetina hoore maɗa annabijo yi mo honduko muɗum tetani ɗum haala geɗal goɗɗo fu min kokki ɗum geɗal goɗɗo to bo min taƴani ɗum tayre hiite watta waɗa ka ñamuki gamma noon a tawa yimɓe woɓɓe ɗuuɗi heewi ɓe mbawa ɓe bolwa ko e yeeso kotu sosai woɓɓe o mbawata bolwa e yeeso kotu to bawɗo wolwuki yeeso kotu ko mo wala gonga to mo ummake emo hoora mana fewre nden gonga kam bo hota fewre to na mo wulloyi ko bo mo wadata shari'a to na wawi wolwuki wawata mana ɗum to yara hoore mako heɓta haqqe muɗum he haqqe muɗum dilla taw alƙali on sarde wonde hoore mako sayire nde ɗum waɗata shari'a ɗon ɗum jiyeten emo waɗa zalunci ɗum sarde wonde anen ɓen goni bolwata nda ko ɗum wolwi e yeeso jama'are o heƴayi o saalo yimɓe fu andi gonga wonɓe ɗon fu andi haala gonga ne wontiri hanko bo nda ko ɗum wolwi e yeeso mako nda ko ɗum nani tinde nda ko ɗum nani nda ko ɗum windi hanjum o hurata sayire nde haala waɗete ɗon on de'iti wolwayi
nda o waɗi kayiti ɗum kaya hanko bo emo de'iti mo wolwayi emo tammi ay alƙali ma haala andina kaya mako kadi alƙali no e andirta na kaya mako to na o wolwu gamma noon tagu hanum wolwata tetina hoore muɗum o gi annabi yusufa o a maymako o baba suudu mako o bo on inna suudu mako na hay o de'itano waɗa ka ndaruki ɓe ko waɗa ka ndaruki kadi ma iri ɗum ɗon baccel waɗi shiya gonga waɗa ka futtinki gite ndara o hiya rawadatni an nafsi hanko tefiyan calimomi hanko tefiyan calimomi na min tefimo ba min kam innama qala zalika li kauniha ittahamatu o wi noon ɗum gamma debbo on tuhumake mo wa illa falaw sakatat lama kana yusufa mutakalliman bi shay'in min zalika to o de'utuno o wolwayno ni da annabi yusufa bo wolwata sai dai ko baba suudu maɓɓe yi'i fu yen ko hukunci hanu amma tinde o tuhumimo o yi o hanko on te tefuɗoyam annabi yusufa hiya rawadatni an nafsi hanko tefiyan namin tefimo kadi sai haala shayda ko haala shayda noye woni gonga kam wa shahida shahidum min ahliha goɗɗo shaydotoɗo sey shaydi daga nder leñol debbo on da to ɗum de leñol annabi yusuf ona ma da shikenan ɗum jaɓataka ko inda neɗɗo ɗum mana baba mum shaydantako ɗum hanum bo shaydantako ɓiyum ko sakkirawo shaydantako sakkirawo kay giɗo ma shaydantako giɗo kay gaño ma shaydantako gaño muɗum tagu to o shaydanto oya e shari'a ɗon ma sai annduɗa ɗum gaño maɗa ay to ay rankede ɗe shaidan nan nasa wannan ɗin nan shaidan nan tasa ban yadda da shi ba dama akwai wani abu tsakaninmu da shi alkali he wiccina shaida on to wona noon goto shaidotoɗo on bo rankede ɗe ay wannan ɗaya shaidan nasa bappansa ne kanin babansa ne ɗon ma alkali dole he wiccina shaida ɗum ta wolwayi bo he ɗen ɗon men to o shaidake alkali ƴamatamo ɗum moye maɗa ko bo soɓajo makko ɓuɗ o dasata o yara wai ai ranka da kaga wanda ya shaida masa din nan ko ba sa rabuwa a ko ina suke abokinsa ne kud da kud alkali ya to kai an kori shaidarka ai kenan ai to bolwata no bota to da iti bona e shaida ɗon ma waɗino ko hisa amma ne ɗum waɗa ɗum yara ko o yara miyiko ko o yara mawniko ko o yara bandiko ko o yara giɗo mako ko bo o tefoya gaño maɗa ma yaha shaidanomo ko da ɓe gingittira hamɓe ɓen amma to ɗum gaño maɗa andi e kalkata hu wawa yaruma ina da hanum kam wartoya kawai fofti Allah reenu ɓe yimɓe amen ɓe kaɗira way ɗum ɓilanamo lekko makko on anda o gaftoro o wawa o ummo o gaɗa o maayi faway ɗum tefa kaaƴo e lekko tedduko ɗum ɓilena anon on anda wane ne wontiri wallahi o wawa o ummo to on gaɗi garaje gaɗo ma ko maayi kenan ay ko to ɗum wimo ma on tefa kaaƴo tedduko ɓe anda wane ɗon ɗon e jewtonmo hemo ummo mo warta anon goni anda ma on tefa kaaƴo makko ɗum ɓila ibnu ammiha ɓi bappa debbo on shaydi ruwiya annahu kana fil mahdi ɗum filloyake ma wigo baccel ngel e ngel nder saɓɓe ɓingel keccel famarel non ngel shaydi ruwiya annahu kana fil mahdi fil ahadisi sahihati e nder hadisi o shayingol ma noon kaw wari wa huwa aadu qawlayni ɗum gotol konnguli ɗiɗi wa qila kana kabiran hakiman konngol gongol ya tagu mawɗo mo hakkilo anduɗo ko waɗata wa kana fi zalika alwaqti jalisan ma al maliki wakkatire nden emo joddino hawtade e laamiɗo falamma ra'aha karijal babi nde o yi kore laamiɗo yaasi wa hasala min huma ma hasala o yi bo ko fe'i hakkunde e maɓɓe he o ummi o suuɗi gaɗa ɗon kadi o wangito a gonga kam debbo on hanum tefimo mana o shaydi hey kadi hanko shaydotoɗo e to ay joni nda woodi dabare in kana qamisu qudda min qubulin to lattake limsere maako sai kamata yeeso quddamin fasadaqat hande kore laamiɗo gonɗi wa huwa min alkazibin hanko bo annabi yusufa ko wi na unnon wa in kana qamisu bo to bo limsere hande o annabi yusufa laatake qudda min duburin sai kamata ɓaawo kalfinta ɓaawo ko fa kazabat to debbo kam pewi wa huwa min as-sadiqina ɗon bo kadi ɗon bo annabi yusufa gonɗi nda bo daga ton ɓaawa maɗum e qaddas kamisa o min duburin ko ta gaɗa o sekirinde ko to gamma noon to ɗum sheggol ta gaɗa ma ɗum andi ɗum sheggol nangeteɗo ko to yeeso no ɗon da mana emo wara emo heelomo ɗon mo sekimo limsere amma ɗo bo joni emo dogga mo nangaymo ɗon mo sekimo limsere
فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم jomirawo ɓangiɗo ceniɗo e falamma re'e qamisahu qudda min duburin qala innahu min kaydi kun inna kayda kunna azim. jomirawo ɓangiɗo ceniɗo e falamma ra'e wakkatire nde ɗum yi'i ko mbiya ra'a zawjuha wakkatire nde goro Zuleyka yi'i qamisahu toggore annabi Yusufa qudda sekama min duburin ɓawo qala sey moy innahu ay qawluki ma jaza'u man arada bi alika su'an ɗum wiki maɗa ma'ana hanko wonte nufiɗo iyaluji maɗa e kugal kallungal min kaydi kunna ɗum dabareji moɗon kawai inna kayda kunna azimun kayduji moɗon ɗum hunde mawɗi ayyuhan nisa'u anon rewɓe nan jomirawo mantiriɓe inna kayda kunna azimun huluɓe fi maɓɓe tawai tamma woodi ƴoyɗo ayi ne ƴetta ba ƴoyɗo mo dabare noye wallahi jikki dada sare a gonga dominga non darata an ayiya ba ƴoyɗo mo dabare wallahi joni ta hawte mo ƴoyrutuma hunde koyɗum ayiya ba ƴoyɗo fa e yaasi fu a salori goɗɗo ma to kore mum dilli an ɗum dillata hontoya ko to wallahi ta hawte mo ƴoyrutuma joni goɗɗum wajiji o yiɗi hukkuki ma waɗa dabare o yiya halal gokkale o teta ko bo on maɗa ko dilli bo ɗum watta ko nder hirande ɗon ko dilli wajiji wala ne fottuɗa fu e jiki debbo ne fottuɗa fu ay mi wino en gokka ko mbiɗen tawma hamɓe rewɓe ne ɓe gontiri to na on karamɗo maɗa ni ko mo nayejo ko ngel famarel way to a wolwanimo ni a yiɗimo to na on karamɗo ma ni ɓiya ko inna ko sakirawo ni ta a wolwanamo ni a yiɗimo kawai ta yiɗi ko ƴa gaba ɓaleha ka wala kerol bo dagoɗa e jeyri giya kay min miɗama o meeɗa o nana haala kalluka baka kam jagoɗa ni ne o wontiri fu giyamo kay min pa miɗama e hanko ka o wawa o yima kanko o yiya o yiɗama wala ɗume ma amma anta a yiɗamo a hoƴi bala'i hedde joɗoroɗa noon ko a yiɗamo ma heƴa giya a yiɗamo non wonte nder ɗabi'aji maɓɓe dabareji maɓɓe to noon bo ko anduɗon fuu fitinaji duniyaru annabijo e ma taraktu min ba'di fitnatan adarru ala rijali minan nisa'i miɗa cawi fitina goɗɗum ko torrata worɓe bano rewɓe kam ɓawo am ni noon annabijo sallallahu alaihi wasallam hamɓe goni sudduki asiri meɗen hamɓe wonte inna ɓikkon men hamɓe wonte inna en meɗen ɗum sakkiraɓe meɗen ɗum ɓikkon meɗen amma jomirawo e annabijo mum ɗum noon ɗum ɓe tindiniri ɓe nde noon ɓe tindiniri ɓe bo noon ɗum tindinirten ɓe ɗo bo mi waddino mbimi kadi bo e haala hoolakimo mo geeto wallahi joga siga kaya maɗa suuɗu danga heela to ɓe nastata ta jaɓata ɓe nasta way an a hoolake goggo maɓɓe geetoɗo ɓe wallahi reenu hoore maɗa hamima hamɓe tana kaya ba tana bicca dubuwol maɗa giya ay e hakkilo magol aya ba e hakkilo magol goɗɗo to wari hoosata goɗɗo hoosaygol hamima gamma noon ɓe gontiri ɓe ɓuura kaya hanjum wonte jomirawo indiri ɓe nane ma fanki hu ma ɗaɓala ku ɓangi ko welani on fu ɗume woni ma ɗum ko welani on ko e minanni sahi ayi rewɓe de jomirawo inditiri ɓe ma indiratiraɓe man to wino man hukkiɓe nder ukala hukkiɓe mana nder hakkilɓe ɗum inna en men ɗum rewɓe men ɗum ɓikkon meɗen ɗum sakkiraɓe meɗen amma ni noon woni tindinore maɓɓe ta woodi mo shari'a yimo danga heela wartata e wuro nde ma andate ko woodi to ɓoyata andate wo to andi jadon ma jaade garti a waɗa ɗume ma nane kan na a fottay dottijo e ardi e wakki sawru muɗum dada maɓɓe bo e tokki gaɗa ɗum ɓe jaaha ɓe beeto ɓe garta joni kan ɗum ɗali ko hay mo yowte a warti kawai bo mo warti ɗum yawwa inna kayda kunna azimun mana kayduji maɓɓe mawni somi inji jomirawo non tindiniri ɓe e muyo jomirawo ɗo ɗon ni ballinten gam inchallah awa goo ɗum ko ƴannoɗen hoore meɗen kullum inchallah sey jango so Allah yaari en faana yeeso e darnuɗen ko janguɗen famuɗen en ɗon toro jomirawo nafra en ko janguɗen bofuɗen bo en ɗon toro jomirawo yafano en wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala